bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio jowol sare jaam hiire moon hande ko ñalawma dimanche hawri ko nogas joyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom habruji moon e ɗemgal Pulaar meftande habruji États-Unis ɗum noon ko tugui jammanki faade oɗo ñalawma hande faade balɗe ɗiɗi walla balɗe garoji États-Unis foof woni koye ƴiwonde mawde neige ɗum noon en wayno ɗo jarten ɗo ko famɗi fof yimɓe jeeɗiɗo maayi habruji men hande tonto États-Unis caggal peddugol bangol tonto Minneapolis hanki ono kanko biyeteɗo Alex Pretty wonande démocrate en wiide wonde koɓe bloquoɓe kala budget homeland sécurité ɗum non immigration kanko Donald Trump kadi waɗi ɗaɓɓande toɓɓe nayyi ɗi ganduɗa en so tawi état ji démocrate en jiiɗi leyɗele men nde il faut que ɓe jaabo ɗiɗin condition ngaji ɗum woni titre ji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni jañoɗen hen siftinɗon tan hande ko dimanche nogas joyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس والتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio jogol sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio jogol sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggondirde mon ɗum noon bisimilla mon. radio jogol sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio jogol sare a wiki temberine kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru mbangande akitte mberinte nga katta kay khara jonka nyani khibari bangere ganyani ka bismillah. radio jogol sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio jogol sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio jogol sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare gonɗen joni ko waktu jeesesi ɗo e Cincinnati walla ɗo e Mason ko on waktu woni to New York toon to Californie jaaɓe jarata joni waktuji 5 ɗum noon toon to Nouakchott e Dakar ɓe jarata ko 1h du matin habruji moɗon ɗemgal Pulaar no mbinoɗen ni guiddoɗen ko habruji men parɗe e weeyo d' abord bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare habruji men guidoɗen d' abord koko fati e weeyo ko siftinton tan ko gila hanki jamma walla hanki kikiɗe ene wayno ko ɓuuri hewde États-Unis woni oɗo saha joni koye nder ƴiwonde mawde ƴiwonde nantota ko neige kadi gadduɗo e keneeli seeɗa ɗum noon ene wayno ko ɗamina ko ɓuuri hewde États-Unis oɗo saha joni woni jogui kene wona taɓande no woru noon taw ko neige ɗum noon firti wonde ko hawnaki won nokkuji ma ɓuuri taɓande nde ɗum noon kene wiye 45 centimétre won nokkuji kadi no wayi yettaki ɗon kono ko wawi wonde fof ene wayno neige onon continue tellade ɗum noon ko hedde janggo 6 heures kikiɗe ko nden ɗamina ko ɓuuri hewde état ji gonɗi tuggi tan won ummade mo Texas ha ettenma toon to New York ko nden ɗamina wonde ko neige on ene darto ɗum noon ene wayno ko hawnaki kadi no wayno ɗon balɗe amma laabi ɗi won hen mbawa yahede ko ɓuuri hewde nokkuji oɗo saha joni gonɗi yo e gonɗi Kentucky Indiana e nokkuji taari toon to Michigan ha to hettima toon to Massachusetts guure mawɗe ɗe fof goni oɗo saha joni koye urgence ɗum noon firti wonde koye goto ala droit yaade ila so tawi ko neɗɗo gonɗo e service aji ko wayno santé walla ko wayno renoɓe ɗum kadi ko hunde ganduɗa yimɓe ene poti rentade ɓe mbawa hefde ɗum taw pour le moment kadi ko heefa hen foof joni ko glace ɓaleji woni hen. oɗo ñalawma hande woni ñalawma ɗiɗaɓ ko ɓuuri hewde guure e États-Unis guila e autoji ha e aéroport uji mum fof ko gudda tumnade hande ko yalti e service météo ko fati ɓuuɓole ko fati laabi ɗi ene wayno oɗo saha joni ɗoɓe jarata ɗo mbi wonde ko yimɓe jeeɗiɗi kam maayi sababude accident ji baɗɗi ko fati nokkuji ko wayno Boston ene wayno ko neige ko kontinta ha ɗo e mardi tellade donc tumnade hande service aji météo ko kaali ene wayno kadi ko fati service aji sécurité ko kaali ɓe mbi oɗo dimanche woni ñalawma ɓurɗo bonde ko fati oɗo climat tugui covid-19 ene wayno hono oɗo ñalawma meeɗani yiyete ene wayno oɗo saha joni mbi kono wona 17 ujunere avion ponnoɗo diwde walla juurade cancelama
école ji kewɗi ko ɓuri hewde gure États-Unis mawɗi mbiya wonde ko ñande altini nde kam koko kaɗa donc oɗo sa joni ko fate climat maison oɗo sa joni 7h30 won gonɗen ko moins 11 degré Celsius ɗum noon ene wayno ko température ma ɓeydo tellade hedde 1h du matin température ma yette moins 12 degré donc tugui 9h jamma ha yetten ma minuit jamma ene wayno ko moins 12 degré wonata température ma monto e seeɗa ɗum noon kono noon kadi ma telloy ɗum no hedde 4h du matin ma wonto e moins 12 degré ma continue tellade ha yetto moins 14 degré tuggi waktu 8h subah ɗum noon kono moins 14 degré wonata noon ha 11h janggo ñalawma ko moins 14 degré après température nguleyki seeɗa ara ɗum noon nguleyki kadi wona nguleyki température heddo moins 13 degré ñalawma janggo o foof ha wonanma 4h 6h kiki nangue yalta kono noon so nangue yalti ene wayno température ɓeydoto tellade moins 16 degré Celsius woniri noon ha ko hedde jamma altino ko moins 16 degré moins 17 degré gonten Celsius ene wayno kadi ɗamina kam à partir tungnade hande koɓe kaali janggo 6h ko woni neige kam ko tellotono e diwan Cincinnati e ko tawiri ɗum ma darto ɓuɓol ngol koko jogori ɓeydade ene waja kadi yimɓe heɗotoɓe fof yeɓoɓe téléji yoɓe mbattu haqqillaji e téléji ɗi par ce que ne wayno nokkuji gonɗi e nder Ohio tan kam kalten gonɗi nder Ohio koko haɗa yimɓe muɗum yo jaltu illa so tawi ko yimɓe liggotoɓe émergence ɗum noon ko guila e militaire ji ha e policier ji walla liggotoɓe santé so tawi goni koye autoji muɗum hay goto de ƴamira ko yaltu won hen woni koye catégorie 1 ɗum noon catégorie 1 firti wonde ko hay goto fotani yaltude galle muɗum donc yo Allah dandu enen fof habruji men ko fate politique ɗum noon wayno ko hande ko États-Unis tuggi jammanki fade hande wayno ko ɓuuri haalede oɗo sa joni ko pellugol oɗo biyeteɗo Alex Preti ɗum noon pellaɗo toon to Minneapolis hanki kadi no kamɓe yimɓe dadiɓe immigration pelli ɗum noon wayno ko réaction ngaji nen kewi hen oɗo sa joni siftin ɗon tan hanki konde on fellande kamɓe département homeland sécurité e nder koɓe mbinde page maɓɓe social mbi wonde ko oɗo pellaɗo kañum hoore mum nde kamɓe immigration ɓe gari nde ɓe jinno ko heftude fetel mum par ce que ne jogino fetel ene wayno no huccini maɓɓe walla koye noon kono noon ne wayno vidéo ji kewɗi jalti caggal muɗum ene kolla wonde ko kanko pellaɗo ɗum noon jaarowo duuɓi 37 kadi neɗɗo liggotonoɗo comme infirmier liggotono toon ko hôpital ɗo ganduɗa ko hôpital mo ganduɗa ancien ji compagnie wiya wonde ene wayno ko ndew felletede yimɓe jii tan wonde komo jogui ko téléphone makko ɗum kadi ko vidéo ji kewɗi jaltune ɗum waɗi hande hono kanko gardiɗo ɗiɗo gardeji ummiɓe toon to frontiére uji hono kanko Grégory Bovino ndew namda nde wiya wonde ko so tawi kaɗon haala holno wawi famnirde yimɓe wonde ko oɗo wona kañum jogonoki fetel par ce que wiya wonde ko ɗum waɗi mo fellede jogono haysomo jogino fetel wonde o yaltinani fetel o muccine e yimɓe policier ji immigration o jaɓani jabaɗe ɗin halluji kono ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Donald Trump kadi gardiɗo leydi États-Unis e nder konnguɗi ɗi o windi tan to truth social makko o wino caɗele garɗiɗo oɗo sa joni surtout pellugol makko kanko Alex Preti e pellugol yimɓe heddiɓe fof e ɗum no fof ko sibabu kamɓe démocrate en gouverneur uji e maire uji wonɓe e ɗiɗo nokkuji ko kamɓe mbaɗi ɗum noon daporo woytima o wi wonde ko won gure kewɗe ɗe ganduɗa en gonɗo États-Unis mbiyete ko gure ɗe ganduɗa kamɓe immigré je mbawi sornede tan taw kamɓe liggotoɓe immigration soɓe gari police gonɗe ɗeɗon gure walla gonɗe ɗiɗon état ji liggodirta e mabɓe ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump e nder ko haali o wi wonde so tawi eɓe jiiɗi leydi ndi daji kamɓe gouverneur uji e kamɓe maire uji surtout yen démocrate en il faut que ɓe jaɓa gueɗe nayyi gueɗel garden ngel ko d' abord ko kala ko wiyete en ɗeɗo gure gouverneur uji mum e maire uji mum yo dakkodir makko policier ji mumen mbawa liggodirde makko kadi mbawa liggodirde yimɓe service immigration tawa ɓengel kadi o haali hen gueɗel ko fate en yimɓe nangaɓe e ɗiɗo nokkuji taw ko gasoji gonɗe e ɗeɗo gure walla ɗiɗo état ji taw ko démocrate en o wi ko ɗiɗon kasoji kala nangaɗo toon taw ko immigré ji kamɓe ɗiɗon kamɓe hohoɓe ɗeɗon kamɓe hohoɓe wonɓe ɗiɗon nokkuji ɗeɗon gure walla ɗiɗon état ji eɓe poti rokkude ɓeɗon yimɓe fof totede ɗum immigration ɗum noon ko haala nde ganduɗa kanko Donald Trump mon continue haalde o wonde ko ɗum ɗo fof ko kamɓe démocrate en gaddiɗe ɗum caɗele ɗum ɗo fof noon ko hunde nde yeddande oɗo saji joni hono kanko goto ardiɓe toon kasuji toon to Minneapolis o wi wonde kene wayno ɗum ɗo fof ko halluji ɗi godani par ce que nder hitande ujunaji ɗi 25 nder kamɓe service to public ko fate kasuji toon to Minnesota ene wayno ɓe mbawi yammirde kene wono 20 ɗiɗi neɗɗo taw ko yimɓe sogonoɓe toon kasuji local taw kadi ko yimɓe ɓe ngalano kayeteji ɓe jaaɓi ɗumen ɓeɗon yo ɓennini toon to yimɓe yo ɓennini service immigration
ɗum noon so tawi Donald Trump haali wi wonde ko kamɓe ɓe liggotako makko pour kasoji ɗum wona gonga ko wawi wonde fof ɓe mani ko kamɓe maire uji kamɓe gouverneur uji démocrate en ko ɓuuri hewde mabɓe ɗeɗo guure ɗe wiyata ko guure sanctuaire ɗum noon ko guure ɗe ganduɗa hen police muɗum walla dadiɓe muɗum liggotako e immigration enen continue mbide wonde ko kañumen ɗum koko continta ɗum noon ko ɗum woni ko yiya oɗo ñalawmande toon to New Jersey kanko gouverneur kesso debbo gon toon e nder konngudi ɗiɗi o haali kadi e jokkodiral makko e yimɓe police toon to New Jersey o wi wonde ɗum ɗo koɓe continue toon kadi to New York on kanko mamdani ene wayno kadi ko continue oɗon politique pour wiide police maɓe liggotako e immigration ɗum noon siftin ɗon tan ko toon to New York hono gonnoɗo toon kañum hoore mum wonno goto e conseiller ji makko kanko ancien maire mu New York hono Eric Adam ene wayno oɗo saa joni ko kañum kadi wonno liaison jokkodiraɗo toon ko fati immigration e gouvernement Trump ene ɗamina kanko hoore makko ma Trump rokkumo liggue e gouvernement muɗum sifti noon tan Eric Adam kañum hoorum hatum yaltude wawi no yamirde wonde ko kamɓe police New York yoɓe liggoto e immigration ko fati réaction ngaji pellugol oɗo hanki biyeteɗo Alex Preti toon to Minneapolis ene wayde d'abord ko kanko ancien président Barack Obama e nder réaction mo waɗi hannde o haali haalluji kulɓiniɗi o haali o wi o leydi ndi woni koye situation kulɓiniɗo oɗo saa joni kanko Barack Obama o wi wonde ko ene wayno ko Amérique ji ene poti e oɗo saa joni famde wonde ko kañumen fof ene potiri entade par ce que leydi ndi woni koye danger o haali kadi o wi wonde ko kala valeur aji Amérique naɓe jogino surtout laamu hakkude muɗum e yimɓe communauté ene wayno oɗo saa joni woni koye menace réaction ngaji goɗɗi kadi koene wayno kon gouverneur uji kamɓe koyemen républicain ji mbaɗi réaction mbi wonde ko Donald Trump ko waɗata ko ene wayno ko hawnaki won gonɗo toon bajotoɗomo gueɗe ɗe godani gueɗe ɗe moƴƴani ɗum noon tungnade ko yalti oɗon gouverneur kañum hoɗum ko républicain wi wonde ko omo faami oɗo saa joni américain ji jiiɗa ko jiyata oɗo saa joni ñen fo no waɗe ko ɗum no kadi o wi wonde ko caggal nde ɗeɓo wara toon to Minneapolis o wi wonde famani ɗum ɗo holko kanko Donald Trump holko yiɗi wadde o anda taw Donald Trump yiɗi ko yaltinde kala mo wona américain ɗo e leydi he o sikkani ɗum noon kadi ko hunde américain ji kañum koyemen jiɗi kanko gouverneur state e nder konngudi makko conclusion makko wi won gonɗo toon maison blanche to bajotoɗo Donald Trump dokko ɗum wajuji ɗi moƴƴani e kadi gurtowo ɗum wadde ɗeɗo goɗɗe ɗi moƴƴani par ce que oɗo saa joni e nder peeje ɗo wi wonde ko kanko gouverneur oɗo Oklahoma républicain o wi ko won gueɗe bawnoɗe waɗede ko au lieu de wiide nangga yimɓe fof ene adde caɗele gonɗe ɗo e Amérique goɗani gonade oɗo saa joni Donald Trump ɗum wawno rewde peeje goɗɗe wiye wonde ko kala ligginoɓe wonɓe ɗo e leydi he so tawi ligginimo ala kayitaji ene pawe kalisaji ɗum noon ɗum kadi ko goto e peeje walla kam ƴewde peeje goɗɗe ɗe baɗirade ha ko woni yimɓe wonɓe ɗo ɓe ngala kayitaji ha keeɓa kayitaji ɗum noon ko kanko oɗo gouverneur o arno toon to émission mo ganduɗa CNN e haaldude e gendi o haaldano kadi koye journaliste CNN biyeteɗo Dana Bash réaction ngaji goɗɗi kadi ene wayno oɗo saa joni ɗaminade hono kamɓe démocrate ɓe puɗɗima hewde yimɓe oɗo saa joni wiide wonde ko ñande altine à partir de altine ɓe jogorani wodde wonde oɗo facture gaddaɗo toon taw facture o kadi ko kaɗo gouvernement fédéral uddude dami muɗum e mois de février oɗo facture noon surtout e nder won sénateur uji cakkitiɗi yaltude kanko sénateur jeyaɗo toon to Maine ko indépendant kanko biyeteɗo Angus King kadi e neɗɗo kañum hoore mum jantunoɗe de e républicain ji e woteji bannoɗi e mois de décembre pour hadde gouvernement uddude dami muɗum o wi wonde sibabude ngalɗo pelligol kadi ɗiɗiɓol bangol toon to neɗɗo maayi hen toon to Minneapolis ene wayno ko kanko hoore makko yiɗa vote garoɗo en tawi ene waɗi budget par des département homeland sécurité o yante kadi e Chuck Schumer ɗum noon gardiɗo démocrate en toon to Sénat donc ko anda tan ene wayno ko kanko gardiɗo Sénat o to banggue républicain ji ene wayno o ƴeftino décision wiide wonde ko vote ponnoɗo waɗede toon ñande altine nde walla ko fati e no haalis dañde budget pour hadde gouvernement uddude dami muɗum fonno wadde ko altine ɗum noon o ene wayno ko waɗi ɗaɓani pour oɗon yo woto hayto wadde ñande altine garoɗo ɗum no fof ko hulde wonde ko hawnaki kamɓe démocrate ɓe dañi yimɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saa joni hono kamɓe démocrate ko ɓuuri hewde mabɓe jalti mbi wonde ko tutunade kanko Chuck Schumer ko haali hannde o wi so tawi gouvernement ne yiiɗi vodde budget muɗum alay sago yaltini hen e budget kalteɗo ko woni affaire immigration yaltini hen par ce que kamɓe démocrate en e ngolɗo lawol ɓe ballata républicain ji tawde kam affaire immigration ne hen ɗum noon e wayno koɓe ɗaɓɓi oɗo saa joni ko yaaci hono kamɓe
immigration yoɓe gartu oɗo sa joni toon to congrès e surtout kanko Christine surtout gueɗe ɗe ganduɗa bonandeji baɗeteɗi surtout ɓeɗo yimɓe felleteɓe toon Minnesota e toon kadi to Chicago e surtout kadi kanko Christine en wasdemo ɗoftade constitution wasdemo ɗoftade ko congrès yamiri e wasdemo ɗoftade juge uji keɗum jamiri ko fati juge noon e tumnade kadi ko yalti hande wonde juge goto fédéral to Minneapolis kañum hoore waɗi yamirore ñalawma wi wonde ko kamɓe yimɓe immigration kala gueɗe ɗe ganduɗa badɗe toon to Minneapolis fati pellugol kanko Alex Pretty kamɓe yoɓe jaltin hen juuɗe mabɓe oto ɓe dirtin kala ko woni toon guila e kuuru en ha e gueɗe mbaɗe noon pour hadde enquête oɓe wonɓe toon local to Minneapolis wadde ligguey mumen ha andi kadi réaction ngaji jiyaɗi wonande ummade kamɓe républicain hono kanko sénateur biyeteɗo Bill Cassidy ɗum noon ko jiyaɗo toon to Louisiana kañum hoore ko républicain ene wayno kañum hoore mum haali hande fayrum nde jogui oɗo sa joni e kañum hoore mum no ɓerde mum boniri pour hankadi wiide wonde ko natti hoolade kala ko wiyete immigration police ji muɗum e walla kala ko wiyete département homeland sécurité ɗum noon kadi ene wayno ko nde haali nde ko e haala makko wi wonde ko gueɗe baɗɗe toon to Minneapolis ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa oɗo sa joni kulɓiniɗe no fewi ko gueɗe kadi ɓe belani haalde o wi wonne wayno oɗo sa joni kala gonga mo ganduɗa moɓe dokkuno immigration service immigration bureau ICE walla hoolade nde ɓe dokkuno département homeland sécurité ene ɓe mayno oɗo koko seɓɓiti ɗum noon o wi wonde ko ene foti wadde oɗo sa joni loskito ngo kadi taw ko kamɓe gouvernement fédéral e kamɓe gouvernement local mbaddata ɗum pour ƴewde holko woni sababu ɗeɗo gueɗe donc ene woni ko Amérique naɓe jiiɗi ko kala hunde fof ko yon hunde yo enquête gonga yalta hen kanko Bill Cassidy noon ɗum o haali e page makko Truth Social pour jabade ɗum noon ko toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde woni ko Bill Cassidy donc sénateur jeeya toon to Louisiana ko neɗɗo mo weltaki oɗo sa joni mo weltani Donald Trump par ce que Donald Trump e nder élection ngaji paaɗi ko suuɓi neɗɗo goɗɗo yo heptu place makko toon to Sénat ko ɗum waɗi kanko Bill Cassidy kanko Bill Cassidy omo haala ɗiɗo haaluji ene ko sakkiti ko en hono kanko sénateur jeeya toon Louisiana o wawi kadi dugdude Donald Trump ɗum noon kone kanko Donald Trump o yaltini support makko pour neɗɗo goto représentant Julia Letlow ko républicain toon to Louisiana yo kañum hoore mum ara wona o candidat pour beele ne hebta place makko kanko Bill Cassidy ko jiiɗa e makko toon kanko oɗo sénateur républicain kamɓe républicain je ɓen puɗɗo yaltirde goto par goto ɓe wonde ɓe kolla mettere mabɓe ko fate ngol ɗo pellugol bangol toon to Minneapolis siftini ɗon tan kadi ene wayno kamɓe haɓanteɓe ko fate no droit yimɓe jogade perlaji ɗo e États-Unis ene wayno ɓe bonnitino haala kanko Christine o haalno ko pour wiide wonde ko oɗo ne joguino fetel tudu wonde ala droit jogade fetel toon ɗo immigration goɗi kamɓe wonɓe toon ɓe mbi wonde ko jogade droit e fetel jogade fetel ɗum ko hunde yamirande Minnesota kala mo jiyaɗo ne jogui fetel ko neɗɗo kellifade ko neɗɗo kadi joguiɗo oɗon haqqi ko jamiraɗo yo waɗ ɗum ɗum noon e wiide mabɓe ala ko nawdi ɗum ɗo hen kadi e artirde haare ko fate est ce que neɗɗo foti jogade fetel walla jogaki fetel réaction cakkito hande toon to Texas en man ko kanko Jasmine Crockett e kanko kadi James Talarico ɗum noon ko candidat ji ɗiɗi en wayno ko yidde heptude Sénat toon to Texas ɗum noon ko leydi gandinani ko républicain ɓe garino koye mabɓe débat mabɓe pour woteji primaire baɗoji e lewru mars oɗon débat ari tan ko juste heure uji caggal nde pellodiral ngal waɗi toon to Minneapolis oɗo biyeteɗo Alex Pretty nde wara en wandi ko kanko Jasmine Crockett e kanko Talarico ɓe jaaɓi wonde ko ɗeɗo gueɗe baɗoji toon to Minnesota ko gueɗe cokluɗo wonde kamɓe congrès ɓe mbawa ƴewtade gueɗe ko patuɗe immigration et surtout ko fate en ko mbiyata ICE est ce que ne wawi momtede walla ne wawi waylede no wayni saabu ɗum ɗo ko hunde ɓurtinde ko wawi wonde donc siftinde en tan kanko Jasmine Crockett ko jeeyaɗo toon to Texas ko représentative o yiiɗi wontude ko sénatrice foɗodirde ndeɗo jonde koye démocrate goto biyeteɗo Talarico ɗum noon kañum hoore mum ko serɗiyanke toon to Texas mais wona serɗiyanke fédéral ɗum noon woni ko débat ɓe mbanno hanki oɗon débat noon kamɓe ɗiɗi foof ene wayno ɓe dakkodiri oɗo sa joni kala ko fati immigration il faut gueɗe mum ɗum mbayle par ce que no wayni henna ko hunde Amérique naɓe wona ɗum ɗamino wona ɗum kadi jiiɗi hoolade wona ɗum kadi jiiɗi wonde ko yimɓe ñande fof ne mbare ene lebte taw ko gueɗe ɗe ganduɗa henna gueɗe ɗe ganduɗa lundiɗe lawol bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde e oɗo ñalawma dimanche 25 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi 29 jeegom gasi ha laaɓi ko musidɗo mon Amadou Touré haldanama moon yen mbaale jaam ha janggo toon jarama.